bow Dadiaba e gartugol Ndiaye Hamidou en payi bow Samba e ngudinde maayo ñoko e daaɗi cuuɗi bangue e makkaji guuri guili waabindu wallere wali kanŋe mbordi jammuli ñaar wale kelwaji kelew sikki jamma ñalawma haaletake bambi jururi bambi dogari maayo yaɓani keɗene deñode meñode lugguiri ciibi e lugguere jangan ballil e balamaje mbi Samba Lale Jole kitnorgal e mawdu beeli nan jam e banggue rewo bow Samba e gudinde maayo tufde jama tufde Mali e tufde Duɓɓel dingiral hakkude wuuro e tantaji ganki jama e Duɓɓel bow cesgal sarme e Dumba Lewi Tumani gankel Amadou Siley ganki Amadou Ceerno Diong ganki Sarɓe e ganki Pere Jonke ganki Tumani e ganki Mamadou Wuuri bow Samba e gudinde maayo Samba mbiri malal kumboyel janggo mayata e Hammadi Sada Samba Hammadi Samba mbiri malal kumboyel janggo mayata ko anduɓe maayo gutti mbaɗi ñam golluji tiɗɗi bow Samba e gudinde maayo ñoke daaɗi cuuɗi mayil Demba Bouda Yero Doro Diop welnino dingre ma rokki lamba fodde mum bow Samba e gudinde maayo subalɓe awluɓe sakkeɓe mabuɓe lawɓe jawanɓe fulɓe koreji goni gandima bow Samba e gudinde maayo beylel Sidi e Bembal Jakre Soule e beylel Barakeji ko beylima labtude ko ɗo woni bow Samba e gudinde maayo wela ndiyam moƴƴo ngari jogoɓe guindi Alassane Samba Gueladio Dado woni Alassane Ndiaye yo gueno yurmo mbo yafomo